en puɗɗorima inde gueno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nelaɗo men korsuɗo mo jamirɗen en juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men godal men e aduna en duwanima sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en duwanima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala so daneri Seki ɓaleri ɓooyani feeri feeñe windere buuɗal yurmede comdiɗo e ɓatake bindaɗo ɓatake buuɗal yurmede ko fate gurdam galleji ko fate dewle men sikki ala ko ardi foof jayde moon jayde weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ene wiya on to gonɗon ene gonɗon no gonirɗon foof juule mo wuuri eɓen mbiya on kadi oɗon jalla oɗon jaafo ko suuɗi ko feeñi sikki ala aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi men e galle o aadi men e rendo men aadi men e dendagal calcatiri pelle men ko kala ñande alarba eɗen gadda yewtere buuɗal yurmede ko fati gurdam galleji eɗen jetta eɗen jarna musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr e yaadiɓe mum ko wayno ceerno Sy en e darde mabɓe e fayida mabɓe e buuɗal yurmede mabɓe ko fati gurdam annabaɓe ɓe duusi en no feewi e nder lewru korka ndu ko fati gurdam annabaɓe sikki ala kadi en ɗamini ɓoyataɓe garta e yewtere buuɗal yurmede gurdam annabaɓe nde won noon ko yewtere nde hakkillaji yimɓe hewɓe goni hen ko yewtere kadi diine ko yewtere pinal ko yewtere kadi gandanɗa hoore maɗa social sikki ala alarbane ko fati gurdam galleji nde won noon mbaɗa heewi wiide galleji ɗi toppitade galleji ɗi toppitade dewle ɗe toppitade ɓesguji ɗi neede ɓesguji ɗi e jangguinde galleji ɗi e peewal koye dewal Allah jeeya koye diine men jeeya nde won noon neɗɗo fof ko gaynako neɗɗo fof kadi ko namdeteɗo gaynantiri muɗum an baaba ka gaynako galle maɗa gila suddiɗo maɗa walla suddiɓe maɗa ha e ɓesgu maɗa e meññi ene baaɗi en e dendagal wonɓe e galle maɗa wonɓe less jimadi maɗa ko an woni gaynako ka namdeteɗo gaynantiri maɗa so tawi gaynantiri ma ne moƴƴi ka namdeteɗo so moƴƴani ka namdeteɗo so tawi a neehi ɓesgu ma ɓesgu ma ndedi moƴƴiri ka namdeteɗo ka jiirowo guite maɗa guila namdaka so tawi a nehaniɓe needi moƴƴiri walla a welsini mamaɓe ne no pular heewide ni ko ɓoggol to guiddasi foof artira ha e koyngal jomum hande en jii galleji ɗi hande en jii hande wol jibinɓe ha heewi nana gandi ɓesguji mumen en jii wol jibinɓe seeɗa nana hande gandi ɓesguji mumen holko saabi ɗum hande ko bewre nde ne heewi saabi ɗum hande ko needi ndi ene usti saabi ɗum ko hande ko jinnaɓe ne bewni sukaɓe ɓe ha ala ko foti saabi ɗum ko jinnaɓe hande ne belsidi sukaɓe ɓe ha ala ko foti ko ɗum waɗi hande ko cukalel hersanno wadde hanki ko cukalel hulanno wadde hanki hande en jii sukaɓe ne mbaɗa ɗum sahani mbaɗa ɗum ko yeeso jinnaɓe ɗum noon ko mankude needi eɗen joguino valeur mo joguinoɗen eɗen joguino pinal ngal joguinoɗen eɗen joguino neesi nde nehirunoɗen hanki ɗe jinnaɓe men neno en needi moƴƴiri hande noon musidɓe tedduɓe ene wayno enen beele eɗen nehi sukaɓe men ndiɗon ndeedi neede ɓiyum noon bewnude ɓiyum neɗɗo ne wawi bewnude ɓiyum neɗɗo ne wawi bewnude sukaɓe muɗum tawa ko bewre wondude e dow needi jomum anda to haɗata jomum anda ko haalata jomum anda ko waɗata jomum anda to yahata jomum anda nde artata hande noon musidɓe tedduɓe eɗen bersidi ɗum no feewi no feewi no feewi no feewi ƴeewe galleji men hande
saha bande miñe walla mawne ara e galle sukaɓe mbaɗa saha ne goni nder cuuɗi nana sowto bamum tokoso walla nana sowto kaw mum en so wona ko ɓuuri hen hewde ma mbiye gaare calmine bammon walla gaare calmino kawmon jiya sukaɓe garta birto mawɓe e salon walla birto hoɓɓe bandiraɓe musidɓe teddu payi nder cuuɗi mumen calminta walla saaha mbiya assalamu aleykum tinni ɓe ɓenna eɗen gandi ndin wona noon so tawi a ari cukalel ari e galle a tawi mawɗo hay mo anda kala mo tawɗa e galle ala jinnaɗo maɗa a arat bakka ɗum junggo calmina e needi gandanɗa hoore maɗa daara calminta o darma ko adi kada faye hajuji maɗa hande ndi needi ala needi hande walla ne usti no fewi hay sene heddi walla galleji ne heddi eɗen jetta ɓen kono yeɗum usti no fewi ɗum noon tinɗen no fewi to banggue needi sukaɓe meɗen tinɗen no fewi to banggue needi sukaɓe men ɓesgu ne weeli kono ɓesgu barkingu ɓuuri welde ɓesgu ne weeli kono ɓesgu nehigu kadi ne ɓuuri welde musidɓe tedduɓe saabu hande eɗen jii wol ɓesguji wol joguiɓe ɓiɓɓe hande sukaɓe mumen nana goyni ɗumen wol joguiɓe ɓiɓɓe hande sukaɓe mumen nana mbasdi ɗumen wol joguinoɓe jawdi ha wayno leydi daña ɓesgu walla daña ɓiɗɗo o woynuma ñaama jawdi ma ha laaɓa bonna jawdi ma ha laaɓa walla naata e gandanɗa hoore maɗa e gueɗe bonɗe guila e simmeji bonɗi ha e nadde pelle bonɗe jomum nanggue e hen heddo ko avocat ji nanggue aɗa yoɓa ga avocat ji heddo amande uji ne mbaɗe heddo ko aɗa yahata dognata wileɓe aɗa yahata CRMɓe aɗa yahata banggueji pop molna ɗum Allah ñaganade ɗum Allah ƴewade ɗum leɗɗe yo arta peewal tawa musidɓe tedduɓe ko ɓuuri hen hewde ko an jinnaɗo woni responsable o ko an wasno neede ɗum needi moƴƴiri walla ko an bewno ɗum walla bewre ha bewre nde naati fuyre bewre ɓurtude noon rewrata hen ko fuyre musidɓe tedduɓe ɗum noon tinɗen no fewi ɓesguji men tinɗen no fewi e galleji meɗen sikki ala ko ardi foof kadi eɗen jetta eɗen jarna eɗen duwono bandiraɓe men rewɓe jinnaɓe men rewɓe fuɗɗorɗen jinnaɓe men rewɓe e bandiraɓe men rewɓe e suddiɓe meɗen eɗen duwanoɓe kala saaha eɗen duwanoɓe kadi e nduɗo lewru korka maydu teddundu e darde mabɓe e tampere mabɓe e fayida mabɓe e fulla mabɓe e yellitare mabɓe e ɗoftare mabɓe yo Allah waɗi mabɓe barke yo Allah jarnu tampere saabu eɗen gandi oɗo saaha joni e saaha lewru korka ndu hay e nder capital uji men yoga e capital uji ko nguleki ala ko haali Fuutaji ɗi ala ko haali guure meɗen jeeri e guure teeruji guure men tokose ko nguleki cattuki saaha mo gandanɗa hoore maɗa yimɓe tampi saaha mo yimɓe lorli saaha gandanɗa hoore maɗa neɗɗo hankkadi natti yiide natti nande Allah e nguleki ene wona e korka e ɗomka e heege bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗon kamɓe bandiraɓe rewɓe ɓe caggal nde ɓe juuli takkusan heddo kadi eɓe ummo eɓe naata e nder ɗiɗo cuisine aji ɗiɗo gaz uji gulɗi ɗeɗo cuisine aji ɗiɗo kuuɓeji gulle eɓe naata e ɗeɗo katane eɓe kuɓɓa jeeyge eɓe mbaɗa pooye eɓe cagginani en gandanɗa ko maɗa kumtaji eɓe pewna tufumeje addi yene ɓuuɓi ene wawi tantudema gooɓa hen tawa tinani aɗa wawi ƴewde tawa weeli tawa tinani e gueɗe baɗe noon musidɓe tedduɓe e saaha mo yimɓe foof tampi gandanɗa o aɗa hayso téléphone ma soni aɗa ama walla tampa ƴettude wadde appel kamɓe ko ɗon ɓe darto musidɓe tedduɓe ɓe mbawa hurtude cuisine aji ɓe mbaɗana yimɓe kumtari ɓe ɓadina table ɓe pewna ha feewa yimɓe gara kumtudo e mabɓe so gayni kadi leydi keewi ɓe hen nan leeli ɓe hen nan pofto ɓe gona kadi e sagginde kumtaji e sagginde kiraɗe ɗum noon musidɓe tedduɓe eɗen gandi wona hunde wemde eɗen jettaɓe eɗen duwanoɓe yo Allah waɗa mabɓe barke yo Allah jaɓaɓe tampere mabɓe ya barka hormatal Qur'anul Karim eɗen mbasiyo bandiraɓe tan ha joni to banggue dewle ɗe yo yimɓe tinno to banggue kaldigal tinɗen no fewi to banggue kaldigal neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri joom suudu muɗum to banggue kaldigal caggal jinnaɗo maɗa a wawa dañde ko ɓuuri coddiɗo maɗa debbo ne caggal jinnaɓe maɗa a wawa dañde ko ɓuuri joom galle maɗa a wawa dañde caggal jinnaɓe maɗa a wawa dañde ko ɓuuri joom galle maɗa caggal jinnaɓe maɗa debbo a wawa dañde ko ɓuuri joom galle ma gorko wawa dañde ko ɓuuri joom suudu muɗum ɗum noon so tawi wol fodɓe wonde sehilaɓe
walla to kallegal foti wonde holto juruma foti wonde holto pamodiral foti wonde ko ɗon musidɓe tedduɓe pamodiral ko ɗon juruma ko ɗon kallegal foti wonde. Galle neɗɗo yo yewtide joom suudu muɗum. Mbaɗa heewi wiide galle ko gouvernement. So tawi debbo ni wiya kañum woni chef de famille, kañum woni wonde mawɗo galle, yo gorko tawi gorko woni mawɗo galle woni chef de gouvernement walla woni chef de président de l'état, chef de l'état, debbo ne kañum woni chef de gouvernement, ko kañum woni premier ministre. En fof eɗen gandi leydi nde hoorejo leydi woni président e premier ministre mum so beldani, so pamodirani, so kaldigal ala hakkude mumen, eɗen gandi on gouvernement yahata ni leydi yahata. ɗum noon galle ne debbo e joom galle mum so kaldigal ala, so pamodiral ala, so ɓe pewjitta, galle o welata, galle o fewata. ɗum noon tinnoɗen yo kaldigal wonɗon. cuddiɗo yo wallu joom galle mum e projet ji, woni wonde debbo ko wallude e joom galle muɗum no joom galle mum ƴellutiri, wallude e joom galle mum no joom galle mum e avenir mum, wallude joom galle mum no galle fewiri, wallude joom galle muɗum no galle darori, wallude joom galle mum so guura addama holno guura ka renirte, holno guura ka renirte. Gorko yahata raddoya jamma e ñalawma ne adda, yahata waɗa jogui bawɗo gerde, yahata waɗa jogui bawɗo toppitade no guura ka renira. On dañi ɓesgu, yahata waɗa jogui bawɗo toppitade no ɓesgu ngu renira, no ɓesgu ngu nehira leydi moƴƴiri. noon tinɗen no fewi kaldigal yo won e galleji he. Neɗɗo yo yewtide joom suudu muɗum, joom suudu ma yewtide muɗum, wol projet joguiɗa aɗa yiiɗi wadde, yewtide joom suudu maɗa. An debbo joom galle ma ne liggo, walluɗum e peeje, wol peeje jogui a haalanima, ƴeew so tawi ɗi peeje ɗi ne moƴƴi balla ɗum hen. So tawi a yi ala peeje, walluɗum e peeje, walluɗum peeje no mahiri, walluɗum peeje no dañiri galle, walluɗum peeje no préparer avenir mum, walluɗum peeje no jangguiniri sukaɓeɓe, walluɗum peeje gandanɗa maɗa toppitiri ɓesgu mum, en toppitiri jinnaɓe mum, toppitiri famille muɗum. Ko ɗum woni wonde cuddiɗo. Woni wonde cuddiɗo ko wallude joom galle mum e peewal. Woni wonde joom galle ne ko wallude joom suudu mum no ƴellutiri, wallude joom suudu mum e peewal, wawde hettade joom suudu muɗum, wawde hettade joom suudu muɗum. Holko jiɗɗa wadde, yewtide joom suudu maɗa, disnodire makko, pewjide e makko, waɗmo hen associé e wol projet ji. Ko ɗum woni wonde galle, yimɓe yo mbaddu associé. Son dañi ɓiɗɗo, ndende associé, mbaɗe associé no niruɗon ɓiɓɓeɓe, jogoɗe miijo woto, jogoɗe gandan objectif goto no nehirton sukaɓeɓe. Saabu en yi saaha galleji ɗi to banggue niiɗo sukaɓe, a yiyat jinnaɗo wonay fuftade ɓiyum, walla wonay pinde ɗum, yummiraɗo ara mettina halqita e juuɗe muɗum, walla saaha jinnaɗo debbo wonay neeɗo ɓiyum, walla wonay feɗubel babiraɗo ara halqita ɗum e juuɗe yummiraɗo o, heddon dukira yummiraɗo o, walla yummiraɗo dukira babiraɗo o, sababude fi ɓiyum, walla sababude furima ɓiyum, walla sababude waɗi ɓiɗɗo o punition. ɗum ɗo joni ko feccude hakkille suka, ko feccude hakkille suka, ko hadde suka o jogade kulhuli, walla hadde suka o jogade gandanɗa hoore maɗa teskade, bawa miijo waɗi teskade. somi waɗi ɗum ɗo jang kon pinita, par ce que miijoto so baba wi ne pinami ma nene salo, walla so nene wi ne pinami ma baba salo. ɗum noon tinɗen no fewi. hay sinno a yi jinnaɗo debbo ɓiye joom suudu maɗa ene waɗa punition ɓiya, walla a yi joom galle maɗa waɗa punition ɓiɗɗo o, hay sinno de ɗum fewnitakima, walla wona noon foti wonirde, ɗaccu ha gonon onon ɗiɗo mbiya ɗum cukalel wona ni waɗirte, walla cukalel ngel wona ni ɗumnirte, mbasa hollirde cukalel ngel gonɗa ko jingande ɗum. ɗum noon tinɗen no fewi e on banggue kaldigal. Mbaɗa heewide kadi duko jinnaɓe hakkude sukaɓe, haare ñiibi ko basal cuɓoƴi. Duko jinnaɓe, haareɗe jinnaɓe debbo e gorko, haare mumen e duko mumen jamma e ñalawma e yeeso sukaɓe mumen, ɗum ɗon ko basal wonande éducation sukaɓeɓe. Sukaɓeɓe ko éducation bonɗo jogoto. ɗum noon tinɗen no fewi, caloɗen dukkude yeeso sukaɓe, caloɗe sippirde yeeso sukaɓe, caloɗe bonodirde yeeso sukaɓe, caloɗe sudde comportement e konngudi bonɗi yeeso sukaɓe mon. hande sukaɓe hewɓe nan jawi jinnaɓe mumen rewɓe, walla nan jawi jinnaɓe mumen worɓe, tawa saaha ko baba saabi walla nene saabi. tawi saaha foof yummiraɗo ne haala, bamon ko wiwere, bamon kay wonata, bamon kay ko ɓoccode, bamon kay ko ni. sukaɓe tokkosoɓe ne keɗo ɗum ne jala, ene cikka ko kalɗa ko gonga,
ko yaware jogoto e jinnaɗo ɓeɗo gorko an gorko aɗa ƴetta cunguɗi bonɗi aɗa fawa joom suudu maɗa konguɗi bonɗi aɗa fawa mo ndiyam aɗa takka ɗum walla gueɗe yiya aɗa haala ɗum yeeso sukaɓe maɗa an ka pijowo an ko ni mbaɗa an ka bonɗo an ka jasɗo an ko ni mbaɗa ni mbartuɗa jinnaɓe sukaɓe ne kiiɗi aɗa wini coddiɗo maɗa ene jogo yawuya e jinnaɗo mumen kadi ganden kala ko mbatten sukaɓe yeeso sukaɓe ko éducation gonnen koye jangguindeɓe kala ko mbatten e kala ko kalten yeeso sukaɓe ganden ko école gonnen koye jangguindeɓe so tawi koko feewi gonnen koko jangguindeɓe feewi so tawi koko boni gonnen koye jangguindeɓe ko boni ɗum noon tinɗen no feewi kala ko mbatten yeeso sukaɓe mbaɗen ko moƴƴi jogoɗen comportement moƴƴo sukaɓe ñemba jangguinde ne wona wiide ko ni mbatta walla ko ni mbatta ala jangguinde ko wadde hunde anda ko mbatta ko ganda sukaɓe nan daara ganda sukaɓe ma nan daara ƴeewe mi rokka on yeeru hayso baba woni cimmotoɗo e hone galle ne simmo kala nde o simmi saaha o weddi megoji ɗi sukaɓe tokosɓe ma yi saaha kocca megoji ɗi gona e wadde kunnu ɗumen ene ƴeewa simmade walla so baba juƴƴini cigarette mum ma yi sukaɓe ƴetta cigarette o mbaɗe kunnu ɗumen saaha walla mbiyana cuuɗo kañumen ene cimmo cikkat ko baba waɗata kone weeli cikkat ko baba waɗata kone moƴƴi ɗum noon simmade yeeso sukaɓe mum gande ko jangguinde sukaɓe mum yo cimmo yo gon simmotoɓe ƴettade yeeso sukaɓe men ko jangguinde sukaɓe yo ƴetto hudde yeeso sukaɓe men ko janggude sukaɓe yo kut wonde penowo yeeso sukaɓe men ko jangguinde sukaɓe yo gon penoɓe haalde gonga yeeso sukaɓe men ko jangguinde sukaɓe men yo mon haaloɓe gonga so baba woni gonowo nder galle ene ɓorta heddoro reedu miiru sukaɓe mbattata ko heddade reedu beeli nder galle so baba woni nder galle ne heddoro kilote calisson sukaɓe janggi ko wadde heddore nder calisson so nene woni nder galle ne ɓorto ha laaɓa enɗi mum foof ne gone boowal sukaɓe rewɓe hono mbattata wadde so nene woni nder galle ne yalta tarde walla ne ummi tarde hakkude galle ne fayi nder suudu mum ene heddori ɓandu miiru walla feccere ɓandu ne ɓurti sukaɓe ko ɗum woni ko mbaɗa sukaɓe rewɓe ɗum woni ko mbaɗata ɗum noon tinɗen no feewi jangguinen sukaɓe e moƴƴere jangguinen ɓe peewal woni jangguindeɓe moƴƴere jangguindeɓe peewal noon ko jogade comportement moƴƴo ko to banggue needi mum to banggue haala mum e to banggue acte e to banggue geste uji ko waɗata ko foof ko ɗum woni ko nafata sukaɓe men ɓe ɗum noon tinɗen mabɓe no feewi tinnoɗen mabɓe no feewi no feewi no feewi no feewi tinnoɗen e galleji ɗi kaldigal yo won hakkude men e galleji ɗi hakkude neɗɗo e joom galle mum debbo e joom galle mum hakkude gorko e joom suudu mum so tawi kaldigal wonta ɗon so tawi on jewtitta so tawi fijirde jaɗel ala ɗon musidɓe tedduɓe on cuusodirta son cuusodirta noon gueɗe kewɗe wawata ɓendude ɗon tuma muuyi kewɗi hande dewle kewɗe noon boni ala ko saabiɗen dewle so wona tuma muuya taw ko tuma muuyje fenade tuma joom galle ma e bonande tuma joom suudu ma e fenade saaha gaddanɗa rapport aji taw ko rapport aji fenade e joom suudu maɗa joom suudu maɗa ko ni wayi joom suudu ma ko ni waati joom suudu ma ko ni mbaɗa ɗum e hakkille maɗa mbasa yewtidde mum hankkadi mbiya aɗa reynira hakkille maɗa tuuba koɓe ɗon mbisi ala manière de regarder que reflet la façon de l'être neɗɗo so tawi tan a nanguiri ɗum ko pijowo kala nde gandanɗa jiiɗa waɗa koyngal walla jiiɗa waɗa miijotoɗa ko ɗum ko fijoyde neɗɗo so tan a waɗi ɗo hakkille maɗa ko penowo hankkadi kala ko wawi haalde mbiyata ko penɗo won koye fende ɗum noon tinɗen no feewi caloɗen jakkude rapport aji fenade walla tumamuji ɗi godani ɗi alata tumiɗen mbaɗen ɗum e hakkillaji men faade famille aji faade galleji ɗi faade rewɓe walla faade worɓe ɓe kala ko tumɗa joom suudu maɗa walla debbo tuumi joom galle muɗum tinnuɗe hol sahaji ɗi koyɗi neeƴi nde gandanɗa hoore maɗa sukaɓe ɗani nde yiiɓe decci ewa d' accord nde sukaɓe deeci ko nden weeli gandanɗa homaɗa kaldigal ko ɗon kaldigal weeli ko ɗon poɗɗon yewtidde tawi holko tumɗa jomum kalana jomum namdoɗa ɗum hakkille taw wona e fitinaji namdoɗa ɗum hakkille taw wona e fitinaji ma heeɓen ko moƴƴi so tawi jomum ko tumɗa ɗum ko nana e mum so jaaɓi haalde haala so jaɓani haalde kam anda tinama so tawi ko joom hakkille ƴeewa woppude ƴeewa sertude hen ko wona ɗum ko toɓɓere wonde jiɗɗen yewtude seeɗa koko fati ha joni to banggue couple to banggue dewgal ndeysan oɗo debbo gonɗo e galle desaɗo ene wonde joom galle muɗum Allah ne haɗimo ɓesgu o ɓesnani omo wone galle o ɓesnani
en teskima on gorom debbo ne heɓa caɗele no feewi e galle haysomo yiɗodira e joom galle makko ji on debbo goram saaha tawa ene yiɗodira e joom galle mum ene famodira e joom galle muɗum kono noon ndeysan saaha ko guila e ƴekiraɓe ha e isiraɓe ha e sehilaɓe ko ɓen keewi gandanɗa hoore maɗa yawade on debbo ɓen keewi gandanɗa hoore maɗa yejjidde ɓiɗɗo ko Allah rokkata ɓe pawa e debbo o kiiti ɓe pawa mum mbiya ko dimaro jibinta ɓe mbiya nanalele galle tan ene ñaama kalis ene ñaama ration ngaji jibinta sahani haɓe dokka hen yeruji bonɗi ɓe mbiya mbabba jarla so rimdata jibinta rimdata mban so majji yiiletake ɓe jejjita ɓiɗɗo ko Allah rokkata ɓe mbasa miijade oɗo debbo mo jibinani beele wona e jo gorko he woni saabu enen eɗen gandi kala nde yimɓe ndesodiri jooɗi hitande duuɓi ɗiɗi ɓesgu arani hakkillaji ɓuuri hewde idade faade koye debbo ko debbo heewi gandanɗa hoore maɗa wiisede ndiyam bonɗam ɓe jejjita saaha ne wawi taw ko gorko caɗele ɗe wawi taw koye gorko he woni ɓe jejjita saaha ne wawi caɗele ɗe ne wawi taw koye mabɓe kamɓe ɗiɗi foof gondi saabu ne waɗa ko wiyeteta banggue jeune en jiiɗi annade hen no fewi ho resodiraɓe holno jeune uji mumen mbayata so ndesodiri mbawata jibidirde on ko banggue scientifique rogere mum ko banggue saabu heewi to jiiɗen no pamir toon yimɓe ndesodira gonda duuɓi e kiitali donc ɓesnude ɓe ceera gorko o yaha resoya debbo goɗɗo daña hen ɓesgu debbo o resoya banggue goɗɗo daña ɓesgu en jii ɗum laabi kewɗi kewtiɗi kimtindi en jiitu debbo wone galle fawe ndiyam bonɗam fawe kiite ƴette huuɗe waɗe foof saaha ƴekiraɓe esiraɓe mbaɗa feere ha debbo seere ha debbo woppa suudu mum yaaha on debbo janggo e jaam resoya banggue goɗɗo Allah rokka ɗum ɓesgu salam wa rahmatullah en jii ɗum laabi kewɗi debbo seere faye banggue goɗɗo dañoya toon ɓesgu en jii gorko resa rewɓe woɗɓe walla resa debbo goɗɗo wadda hen ko juuti walla wona hen gandanɗa ko haadi gurdam mum taw dañani ɓiɗɗo en jii kadi saaha yimɓe gonda ko juuti donka ɓesnude heddo ne dillina sababuji ene mbaɗa fof ene mbaɗa feere fof gandanɗa hoore maɗa gam yiiɗi dañde ɓiɗɗo ha jomumen saaha so ndenaki ni jaltat diine islam par ce que cikkata mataw ko Allah ko welaka rokkude ɗumen ɓiɗɗo cikkata mataw Allah koko pini jomum en Allah noon ñamata sukara saka yene Allah jumata Allah kala ko waɗi ne andi ko waɗirta noon e seewi ko neɗɗo dirani hunde neɗɗo teɗini hunde neɗɗo fooɗani hunde taw hunde nde wona ɓurale muɗum saabu holno foti sukaɓe gandanɗa hoore maɗa jibinaɓe yummiraɓe mumen maaya e jibinirgol holno foti sukaɓe jibina baba mum en mbasa tawtorede inde holno foti sukaɓe jibina baba inna haata cukalel welata wiide ko ɓiyam ɗo baba yalta aduna ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ganden ɓiɗɗo ko Allah rokkata ganden kadi Allah jumata so tawi yimɓe gondi e couple kadi couple woni resdodirɓe hakkude debbo e gorko so ndesodiri ne jiɗodiri duwonɗi ɗumen so tawi ɓesgu arani hakkude ɗumen duwoni e ɗumen tawi tan ko ɓesgu duwanan en ɓe so tawi ko ɓuural yo Allah rokku ɓesgu neɗɗo foof neɗɗo kañum ɓuuri debbo kañum ɓuuri yidde jibinde gorko kañum ɓuuri yidde jibinde so tawi a resodiri e cuddiɗo maɗa on gondi ɓesgu suwa arde on gondi duuɓi ɗiɗi duuɓi tati ɓesgu suwa arde aha dilline sababu jeehe to moƴƴuɓe duwona on jeehe to docteur eɓe mbaɗon test kadi holko watte il faut ko jomumen jaata heewi gandanɗa hoore maɗa to yimɓe jooɗi ko juuti dañjani debbo ummo heddone feraw kaake ene yahata seremɓe ene yahata docteur eɓe ene yeeya kanŋe mum ene yeeya kotone mum ene yeeya cakkaji mum ene yeeya comci mum musidɓe tedduɓe ene ƴeewa safroyade ene ƴeewa safroyade ene wawi saaha taw wona e makko woni walla safaruji ko wayno ɓesgu arani hakkude couple surtout to banggue docteur eɓe la budde jomumen ɗiɗo foof jaata
kañumen jaadata, kañumen mbaddata test, kañumen mbaddata examen aji, kañumen ndendata ordonnance uji. waɗe test ƴeewe d' abord hannde alhamdulillah rabbil alamina doctoragal médecine heeɓi gandanɗa hooma niveau jomum ne wawi test ƴeewe ndiyam jomumen ƴeewe beele ndiyam ne moƴƴi ɗone wawi andede hol hen to caɗele woni. sahani mbiya onon ɗiɗo fof oɗon celli, so Allah no hoddirima ɓesgu ar hakkude moon jomumen pofta. sa wiye ala ko debbo koye probléme debbo woni, saha wiye koye probléme gorko woni, tawa wona gandanɗa hoore maɗa so waɗama optan ndiyam gonɗam fawa e debbo. tinɗen no fewi goppen on comportement, tinɗen no fewi kadi enen jinnaɓe, enen bandiraɓe, enen ƴeekiraɓe, enen sehilaɓe gandanɗa hooremaɗa yawade oɗo debbo saabu ɓesnani. ɓesgu ko Allah rokkata, ɓesgu ko Allah rokkata. wol jibinowo ha wayri li taw ko jibin foof mayro wurdata, wol jibinowo ha heewa taw ko ɓesgu gandanɗa hoorema lorlogu yimɓe. ɗum noon tinɗen oɗo mo jibinani, oɗo mo ɓesnani, tinɗen balle ɗum. kadi wol gueɗe kewɗe caɗele kewɗe hol pression batteɗo e debbo o leela jibinde, pression ngaji waɗe e makko, o jogo stress nder makko, o jogo fayre, o jogo kuhuli ha wontanamo rafi, tawde omo selluno wonduno tan ko Allah hoddirani ha wontanamo rafi. stress moƴƴani, mbaɗa heewi ɗon stress moƴƴani neɗɗo foof, kono stress ɓuuri bonde koye debbo. holno stress heewita e debbo musidɓe tedduɓe ronkata hay sowade. saaha oɗon jiiya debbo sowa ha ɓooya reedu mum bona, holko sabato reedu bonta ko saaha ko stress, saaha ko caɗele, saaha ko metti, saaha hay kulhuli foof ne saabo gandanɗa hoore maɗa ha neɗɗo reedu mum sama walla ha ronka sowade. kadi hol neɗɗo hunƴirta dañi ɓiɗɗo ha ɓurta ko stress jota e muɗum donka dañde taw ka kunƴuɗi hen ha ɓurta deñi hakkille maɗa, neɗɗo dañat hakkille mum. noon tinde no fewi ganden ɓiɗɗo ko Allah rokkata, ganden kadi hunde kala nde yonti ko noon. calɗen hebbinde stress e hakkillaji men to banggueji debbo e to banggue gorko foof. kadi an gorko so yettima on étape joom suuduma jooɗima ko juuti, Allah rokkani on ɓesgu, ko an deñat hakkille muɗum, ko an yewtide mum kala saaha. gandina ɗum ɓiɗɗo ko Allah rokkata, gandina ɗum kadi hunde nde yonti fof ko nden, kala ko yonti weeɓat. coftina ɗum, cembina ɗum, balla ɗum kadi e banggue safaruji, ballodiron cafroɗon, mbasa ɗaccude tan kañum tan yo safroyo. par ce que so tawi a ɗacci tan yo safroyo, firti ko an hoorema ka acquisɗo wonde rafi o koye mum woni. saabu an ala foof preuve joguiɗa wonde ka ɓesɗo an aɗa ka fertile. donc il faut ko kaldigal moƴƴal wona ɗon, il faut ko pamodiral wona ɗon, il faut ko nanodiral wona ɗon, faut kadi ko an balla ɗum. sa walliɗo jomum tan inchallahu taala ma gandanɗa hoore maɗa sutura hen. so tawi kadi ala ko heddi, so wona jomum ɓesnani walla on donki ɓesnidde, on dillini sababuji foof, aɗa wawi haldude jomum, pamodira e jomum. enen foof eɗen gandi kala nde dewgal haala neɗɗo miijoto ko ɓesgu. ɓayde ɓesgu arani hakkude men, en mbaɗi feere foof, en dillini sababuji foof, ala ko keɓɗen. ɗum no koye sababu jeeɗu jeeya, ɗum ne ɗum ɗon jeeya koye gandanɗa mbiɗa ɗum ɗum noon jeeya koye gandanɗa hoore maɗa koye peeje, koye action ngaji goɗɗi. jomum ƴetta feere wonde, woni feere wonde ko suɓade wiide mbeɗa ƴeewa cuddiɗo goɗɗo, taw koye kaldigal, taw koye pamodiral. e ngan sagara so tawi Allah waɗi ɗum waɗi, tawi debbo ko joom hakkille haɗat ha wonta ko joom galle mum ɗum. e ngan saga debbo woni goɗɗo ari e galle, on debbo ari e galle, Allah newnini ɗumen, woodi ko Allah arsakini ɗumen. an debbo garɗo e galle tinno hoto wi sababu nde gandanɗa o maɗa a sowima, walla sababu a ɓesni, sababu a dañi ɓiɗɗo, aɗa fiira oɗon debbo garɗo e galle, aɗa fiira ɗum sababu de ɓesgu nanƴa ngu. saabu ɓiɗɗo so jibinama Allah andi naftortoɗo. hoto wi aɗa wasoro an a ɓesni, oɗo debbo ɓesnata, saabu eɗen jiiya saaha nawliraɓe wooda hen daƴƴo ɓiɗɗo, walla wooda hen ɓesnuɗo keddiɗo so ɓesnani, hay sinno o neeli ko cuhlel, yiya addanam ɗum ɗo walla wannam ɗum, saaha nawli ko haalnamo konnguli mettuɗi, sa yiiɗi nelde a jibinat, ta yiiɗi halfude a jibinat. ayi konnguli musɗi, ɗiɗo konnguli baroji,
ɗiɗo konngudi ko konngudi taƴoji ƴenɗam, ɗiɗo konngudi ko konngudi gandanɗa hoore maɗa gaddoji tension, ɗiɗo konngudi ko konguji taƴoji gandanɗa hoore maɗa ɗaɗi ɓerdi, ko konngudi baroji. Saha debbo yiɗa tinnade faya nder suudu mum heddono woya, saha ni miijo aran ɗum hay wartade, nde wonno wol konngudi musidɓe tedduɓe so naati nofuru fayata ko direct heeñere, so jooɗima heeñere ɗe so tawi tan a renaki jiɗɗata ni ko yaltude aduna jiɗɗa ɗum noon an debbo mo Allah ɓesni ma Allah rokkuma ɓesgu, tinno hoto fiiru nawle saabu gandanɗa hoore maɗa ɓesnani. sa yiiɗi wallude joom galle maɗa, a yiiɗi wallude oɗon debbo, waɗ ɓesgu ngo ko onon ndendi, saabu no mbiɗen ni heewino neɗɗo yummiraɗo tampi e ngati were, tampi e fewe o sawi ɓiɗɗo lebbi 9 tampere e rafiji ordonnance uji o ronka ɗanade e jamma woyi heegam yo jamma ngati were. kono sa jibini naftortoɗo o ko Allah andi, saabu ene wawi nde barkide nde tawa ala ɗo, tawa ala yo aduna. hande hol sukaɓe barkinɓe hande nde holto goni, jinnaɓe mon goni. ɗum noon tinde no fewi neɗɗo yo miijo ɗum ɗon foof. so tawi tan neɗɗo ne miijo ɗiɗon, ene miijo gandanɗa hoore maɗa aduna, ene miijo lahara, ene miijo ko maayo, ene miijo ko kalɗen ɗo ko, wol konngudi fotani wiide nawlum, wol konngudi fotani wiide ƴeekum, wol konngudi fotani wiide esum, wol konngudi fotani wiide joom suudu sehil muɗum. kadi ganden wol konngudi ene saabo saaha rewɓe ko ɓesnudeɓe saaha ha jomum saaha wadde ni fijirde tawa koko ɗaɓi annene ko fijji walla meeɗa fijji addana jomum fijji, sahawol waɗoɓe ɗum en mbiyani foof kono sahawol waɗoɓe ɗum, sahawol waɗoɓe ɗum jomum wiya ne fijja ene ƴeewoya ne moykiro saaha ne wujjiro ene ƴeewma tan ƴetta reedu banggue goɗɗo foof gam yidde gandanɗa hoore maɗa dandude dewgal mum tawa yiiɗi joom galle mum yiiɗi suudu muɗum. c'est pas une raison en encourage ta debbo goto wadde ɗum, kono noon ene ɗum woodi eɗen wiiye saabu ɗum yiyama laabi kewɗi. saabu heewi to debbo jooɗi ko juuti jibinani jomum menacé yaaha ƴettoya reedu, caggal ɗum wooda ko heeɓoyi babiraɗo walla hoode wi ɓiɗɗo testé waɗe ƴiƴam waɗe tawe gandanɗa maɗa on baba jeeya ɓiɗɗo jeeya gandanɗa hoore maɗa anduɗo reedu walla jeeya ɓeɗon sukaɓe walla jeeya oɗon ɓiɗɗo. en jii ɗum laabi kewɗi, en jii ɗum laabi kewɗi tawe gandanɗa hande andude ɓiɗɗo tawi ko an jeeyi walla wona an jeeyi ne weeɓi andude ko testé ADN tan watte. hande laabi kewɗi yiyama tawa jomum ala waɗiru noon goram so wona yidde dandude dewgal mum, so wona yidde sukkude kunude ɓeɗo gandanɗa dukoɓe jamma e ñalawma ɓeɗo malloɓe ɗum wiya gandanɗa hoorema debbo jibinani. saaha e jiyat goram walla mabɓe ƴettata ko tekki kabɓa e deedi mumen, saaha foof gona e wadde peeje, gona e gandanɗa hoorema wadde gatuleji no gonɗo e fewi ni, ha sikke woni koye fefe deññude hakkille gorko walla ganduɗa yidde dandude suudu muɗum fenani eɗen gandi ala koyɗe ɓafat yara ko dote, ko yarata dote noon jurta woɗɗoyta. ɗum noon tinden no fewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe on fannu. ko wona ɗum ko kadi eɗen mbasiyo bandiraɓe worɓe tinɗen no fewi e resuddiɓe surtout joom suudu maɗa so horima, debbo cowiɗo wiyete ko debbo koriɗo, debbo so sowima walla gueɗe kewɗe walla pression ngaji kewɗi foti ustede e muɗum. debbo cowiɗo ene sohli attention joom galle muɗum, ene sohli joom galle mum ɓeyda attention e muɗum, ɓeyda gandanɗa hoore maɗa jurum e muɗum, ɓeyda gilli e muɗum, deñña hakkille muɗum, walla duusa ko joom suudu juusa joom suudu maɗa e reedu guila e fewe ha gandanɗa hoore maɗa ha e nder cowgol muɗum duusa ɗum. dusde ɗum noon gandira no garta neɗɗo mo sellani gara ɗum visite galle aɗa yewtida e muɗum, saaha yejjita musalla muɗum, saaha yejjita tampere mum, walla gonɗo hôpital no yimɓe gardata e mum ene jewtida e mum saaha ha yejjita musalla ha ustan ɗum tampere. debbo cowiɗo sa ɓattima ɗum an joom galle ma ɗum joom galle muɗum aɗa fijje e mum aɗa jalda e muɗum aɗa sodana ɗum saaha foof fruit saaha foof aɗa sooda ɗum tewoyal, saaha foof aɗa adda ɗum heeñal, saaha foof waɗa ɗum won gueɗon, haysoko bananel gotel coda mofa gardana ɗum mbiya ñam ɗum ne moƴƴe. debbo cowiɗo anda aɗa watte mum hakkille, aɗa watta hakkille eko sowi ko, sa wima aɗa waɗa liggueyaji mbiya ɗum yo tinno hoto liggo ɗiɗo liggueyaji, debbo cowiɗo hol liggueyaji musɗi watta, ustu guppol ma ngol, ustu ɗiɗo liggueyaji ya foftoye woppu ɗum ar foftoyo. ɗeɗo gueɗe saɗa waddani e joom suudu maɗa cowiɗo gonɗa koye dusde ɗum, gonɗa koye wallude ɗum,
sabu sowade ala rafi ɓurɗo musde e sowade, ala rafi ɓurɗo musde e sowade. mi rokkono yeeru onon worɓe ƴeewe goto moon so arama constipation so jooɗi balɗe ɗiɗi yahani kabina ko fonno yaade ko nana reedu mum ƴeewe musal heɓata e tampere heɓata nde balɗe ɗiɗi tawi a yahani kabina a yahani dow wuuro ko woni nder reedu ma ko yaltani wayata musdema ni no wayata tampude hen ni musidɓe tedduɓe an Philippe porte raison oɗo ko foti no innam aadi ene woni nder reedu mum fodde lebbi jeenayyi ene yaada hen ko rafi musɗo ko tampere mawde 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 no fewi on noon foti ko yurmede, on foti ko teddinede, on foti ko fijjede e jaldede, on foti ko hollede gandanɗa hoore maɗa tin tampere muɗum. balla jomum kadi kala saaha wadde pesé yaade hôpital kala saaha contrôlede reedu mum beele reedu ndu ne évolue ne yaara yesso beele ɓiɗɗo o ne leeli lelde moƴƴere foof enquête aji mum no woodi, contrôle aji mum no woodi, mbaɗa suivi gandanɗa hoore maɗa guila ñande jomum tini ko cowiɗo ha ñande jomum jibina suivi mum ne woodi. balla jomum ha gandanɗa hoore maɗa Allah rokka ɗum saago mum ha yettina reedu muɗum e dow jaam jibina dow jaam gandanɗa hoore maɗa e cellal balla ɗum. tinɗen no fewi e rewɓe meɗen, tinɗen no fewi e kaldigal wondude e joom suudu mum hersinaki, wallude joom suudu mum hersinaki, yurmade joom suudu mum hersinaki. woni wonde mbarodi galle walla woni wonde gandanɗa mbarodi woni wonde mbarodi galle wona gandanɗa hoore maɗa yurɓinde yesso, wona ferade kaake, wona fiide sukaɓe, wona ƴettade rewɓe. ala ko toppitade yo joom suudu mum yo wone jaam, toppitade ɓesgu mum yo sellu yo his yo ñaam hoto heyɗu hoto jaaso hoto ɓuure, ko ɗum woni wonde mbarodi galle. wona arde galle tan e ɓowlene yesso ne fero kaake yiɗede babam heewi yiɗede ɓuuri hulede wiyede ha yo baba ari ɓuuri wiyede en dañi bone baba ari. ɗum noon tinɗen no fewi e galleji he fijirde e gueɗel wona hen respect wona hen nehen sukaɓe men nidi moƴƴiri toppiɗen jangde sukaɓe yo janggu, jangoɓe ɓuurano yo toppite jangde moƴƴere, toppite no janguiri no toppitoɗa ɓiye jangowo école ni toppitoɗa ɗum ni aɗa sooda ɗum cumci moƴƴi aɗa soodan ɗum ɗum ɗoji toppitirɗe noon gandanɗa hoore maɗa o janggowo qurana no toppitotoɗa jangguinowo jangowo qurana aɗa waɗana ɗum couruji du soir aɗa hokka saaha foof professeur mum kadoji aɗa yooɓa ɗum ceernaji jangguinowo ɓiyen e kala saaha yo wonko jeeƴiɗa mbaɗa e muɗum, kala saaha yo woto ko jeeƴiɗa mbaɗana gandanɗa hoore maɗa ceerno jangguinowo. kono heewi hande e ɓesguji meɗen heewi hande galleji men ƴetta ɓiye nawa ɗum dokka ceerno haydara a yeƴƴata ko ɓiɗɗo o ni oɗo gandanɗa hoore maɗa a nawi ɓiye anda haydara a nawi to ceerno, ceerno ala haydara ɓiye woni toon ha tampi arti artirani haydara an wadde haydara hoto wi ceerno o. noon musidɓe tedduɓe tinɗen no fewi tinɗen e galleji ɗi, tinɗen no fewi tinɗen e galleji ɗi. fijirde e jaleɗe wona e galleji he dewgal ko beelemma, dewgal ko beelemma neɗɗo dañata e gurdam muɗum ko ɓuuri dewgal belgal. kala jiiɗa gorko ene woni e dewgal belgal walla debbo ene woni e dewgal belgal musidɓe teddu ayi gonɗo e jaam. sa nani tan nadde jeygu e gurdam muɗum ko wonde e dewgal ngal moƴƴani. tubakoɓe ne keewi wiide si à la maison ne va pas rien ne va. ɗum noon tinɗen no fewi e dewle ɗe, dewgal no welata ko dow gonga, dewgal welata ko dow kaldigal, dewgal welata ko dow pamodiral. ɓerɗe ko duuni goni hen ko dundu, ɗin duuni noon ala ko lewata ɗum so wona kaldigal, wona jambere wona jaasi, ala ko kaldigal taw ko kaldigal gongal needi, kaldigal gongal hakkilantagal. ɗum noon tinɗen no fewi, tinɗen fewi kadi mbasen wadde ingérence e dewle janane walla dewle kewɗe hande nana booni ko sehilaɓe bonni, walla dewle nana booni hande ko ƴekiraɓe bonni, walla dewle nana booni hande ko nafigueji bonni. ɗum noon tinɗen no fewi enɗam tajji enen foof eɗen gandi jokkude enɗam koye diine jeeya, tajji enɗam koye gandanɗa ko goofi Allah jeeya, tajji enɗam noon ɓurrata bonnude dewgal saabu enɗam koye dewgal dañete. enɗam kala ko nanta enɗam enɗam koye dewgal yalti, so dewgal ala enɗam yaltata. so neɗɗo jeeyama Chine an a jeeyama Pempeƴel on ndesodiri enɗam naati hakkude moɗon, famille aji moon mbaɗi enɗam hakkude mum.
sabu oɗo debbo desaɗo cinnajo desaɗo gar pempeƴel kala sukaɓe o jibini ɓeeto wonɓe cin ko kawiraɓe makko. ɗum noon ganden kala belsidiɗo ha bonni dewgal jannal, kala belsidiɗo ha woni sababu ceergal yo andu taƴi en ɗam. kala belsidiɗo ha woni sababu ceergal o taƴi en ɗam. sa yiiɗi gona yummiraɗo, sa yiiɗi gona babiraɗo, sa yiiɗi gona mawniraɗo, sa yiiɗi gona miñiraɗo, sa yiiɗi gona sehil, ɓaade kay ko an woni ngal ɗo sababu ha ngal ɗo dewgal boni ha ceergal yalti hen, andu koyi a taƴi en ɗam. Allah noon wi kala jokkuɗo en ɗam mi jokko e mum, kala taƴi en ɗam mi taƴe muɗum. ɗum noon tajji en ɗam mbi mi ɓurata bonnude dewgal. holko bonnata dewgal ma ko wadde ingérence e dewgal jannal. an yummiraɗo mbiya aɗa fella fedma aɗa fel aɗa foɓɓa ɓiye so tawi a serani oɗo kay harminam, so tawi ko o jiɗɗa kay woppam. ƴekiraɗo wiide daro aɗa yenna bane gorko, an kay ka kaɓɓaɗo, an kay ka liggaɗo, an kay ko baɗi ni mbatuɗa, o debbo kay sa sertani mo dañata, o kay ko kiitaɗo, o ko ɗumine. mbaɗa feere ha seere, mbaɗa feere ha seere, musidɓe tedduɓe, tawa jomum ne jiɗodiri, a taƴi en ɗam, a taƴi en ɗam. ɗum noon tinɗen yo Allah dandu en tajji en ɗam. buuɗal yurmede so feeri feeñi, feeñe windere, feeñe ɓataki bindaɗo, ɓataki buuɗal yurmede ko fati e gurdam galleji, ko fati e dewle men e sotolo musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba. so tawi noon koto banggue ko ñuñata less ko hoddu musidɗo men sehil men hono Moussa Selli Sy, gorko mo Jowol Sare. yo jaam Allah ñalla en.